jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habruji mon e ɗemgal pulaar e oɗo ñalawma alhamis sappo e jeenayyi lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habruji men puɗɗorɗen ko toon to États-Unis ko ɓuuri haalede e ñalawma hannde ko e nder États-Unis ko toon to Caroline du Nord hono kanko candidat gouverneur pour wonde gouverneur mo Caroline du Nord biyeteɗo Mark Robinson won haalluji jaltinaɗi haalluji ɗi henni kadi ko kanko haalno ɗum walla ko kanko windino ɗum donc ko haalluji ɗi o haalno e nden hitande walla o windino ɗum e hitande ujunnaji ɗiɗi jeetati hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e ɗiɗi e ɗum noon ko website goto mo mbiyata Nurde Africa ɗum noon ko mbiyata ko Africa ɓooriɗo haalaji ɗum noon kadi ko site website mo ganduɗa en pornographie ene wayno o haali hen haalluji ɗi moƴƴani e oɗon website o haali hen haalluji ni o wi wonde ko kanko hoore makko ko nazi ɓalejo nazi noon ko yimɓe ɓe ganduɗa jeenoɓe wallodiranoɓe e Hitler toon to Allemagne o wi kanko hoore makko e nder konguɗi ɗi o haali ɗi windi ɗi o wi wonde ko sinde tan ko fati en dahgol ɓaleɓe ɗum noon ko mbiyata slavery yimɓe ɓaleɓe ittunoɓe toon Afrique gaddaɗo e Amérique o sindi ɗum no wawno wattede kanko hoore makko ene wayno o sodanno ɓaleɓe taw watta ɗumen taw kanko hoore makko mo jeeya ɓaleɓe maccuɓe no wiiri e kadi o haali hen kadi kewɗe ni ganduɗa en o wi wonde ko kanko hoore makko o tawama o yeeɓi wonde rewɓe ne gondi worɓe ne gondi ɗum noon koye porno ɗum ɗo fof noon ko haalluji ɗi ganduɗa nefiniɗi kadi ko haalluji ni hay sinde ko oɗon saaha kanko hoore makko wonano politicien kono ene wayno ko ɗum ɗo yaltinama oɗo saaha joni kadi waɗi ɗum yaltinede oɗo saaha joni ko walla lebbi ɓennuɗi ɗiɗi kanko hoore makko yiyama mo haala haalluji ɗi ganduɗa Donald Trump haalata surtout contre ɓaleɓe surtout contre immigré ji e surtout kadi contre kanko hono candidat démocrate nere Kamala Harris walla kanko président Joe Biden guila wonani ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Mark Robinson oɗo saaha joni tugnade kadi ko CNN reporté hono kanko Donald Trump o fuɗɗima woɗɗinde hoore makko hono oɗo candidat républicain ene wayno ko Caroline jeeyaɓe toon to Caroline du Nord puɗɗima tugnade sondage uji jaltude puɗɗima wonde haawede est ce que ko kanko ɗiɗon haalluji e surtout henne kadi on kanko hoore makko kadi o andira wonde ko neɗɗo gonnowo e église bajotoɗo yimɓe ko wawi wonde fof ɗin noon ko haalluji bonɗi e kadi kanko hoore makko ko neɗɗo ganduɗaɗo omo haala haalluji ko mbiyata controversial ko haalluji ndewan lawol kanko noon ko républicain ko kanko kadi wonno gouverneur candidat gouverneur toon to Caroline du Nord kanko woni hoore makko ni kanko woni adjoint gouverneur Caroline du Nord woni gouverneur toon to Caroline du Nord ko démocrate tugnade kadi haalluji jaltuɗi kanko hoore makko ene wona oɗo saaha joni mo jogui ha 11h jaam ko nden o ɗamina so tawi mo yiiɗi continde wonde candidat mo contine kono noon yimɓe hewɓe républicain ɓuuri jidde oɗo saaha joni ko yaltina hoore makko nata wonde candidat ko wawi wonde fof kanko hoore makko noddunoma toon to CNN e caggal kadi nde o haalde biyete kelɗin wayno o wi wonde ko ɗum ɗo en ko yaltina ko foof ko ɗum ɗo en ko yimɓe hutortoɓe e intelligence artificiel mbaɗi ɗum ɗon kono e wayno Kathleen kañum hoore mum waɗi makko pression wimo wonde hitande ujunnaji ɗiɗi jeetati ha hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e ɗiɗi ko wiyete intelligence artificiel wotani est ce que holno ɗum ɗum wi wonde ko anda holno waɗira kono e wayno ko kanko hoore makko ko henne jeeya koye ɗum ɗo ko ɗum woni sikki hutora pour bonnude inde makko kanko Mark Robinson kadi o yinama ni e nder duuɓi ɗi Barack Obama laami ɗi tawa oɗon saaha Barack Obama kañum hoore mum ene ari mawninde ñalawma Martin Luther King o ene wayno o yinoma kanko hoore makko mo ƴetto Barack Obama omo haali hen ni o wi wonde ko kanko hoore makko o jeeyaka e fedde wiyetede KKK ɗum noon ko yimɓe leñam yimɓe tubakoɓe yimɓe leñamaɓe tubakoɓe wiyeteɓe kañum koye Hitler en jeeya o sinde tawi ɓeɗon en jaɓanno ɓalejo wona mumen kanko hoore makko o wonanno KKK e kadi ene wayno ko o ƴettiɗon o Barack Obama o wi ko daraɓoma kañum hoore mum ko kan Martin Luther King o kanko hoore makko o haali inde bonde wonande Barack Obama ko wawi wonde fof ene wayno ko hono Donald Trump kañum hoore mum ko kañum endorsimo yo won candidat e kañum hoore mum wi wonde ko foti wonde wiyede kanko hoore makko Martin Luther King Junior ene wayno ko ɗiɗon
ene wayno ko Martin Luther King no wano ni ene wayno ko noon wayi ko jiita ɗum toon to Michigan hono kanko Oprah Winfrey ene wayno ko journaliste kadi ko neɗɗo joginoɗo jewte télévision o awi kanko hoore makko rendude kene wona 90,000 neɗɗo ɗum noon ko yimɓe wonɓe online kadi ko yimɓe tawnoɓe toon ɗum ɗo fof ko ɓe invite hen kadi ko Kamala Harris ɓeɗo ko ɓuuri hewde ɓeɗo yimɓe kadi ko rewɓe ko ɓuuri hen hewde kadi ko yimɓe haaloɓe histoire uji woni guila e caɗele ko fate avortement guila e caɗele ko fate immigration e guila e caɗele ko fate gueɗe ɗe ganduɗa en kamɓe candidat ji ɗiɗi républicain démocrate eɓe jogui ɗeɗon hande habaruji men politique toon to Michigan hono kanko Winfrey Oprah eno artinoma hande yewtere mawde yewtere nde kadi ko yimɓe wonnoɓe toon to Michigan to mbiyata Oakland kono noon kadi ko yimɓe ganduɗa wonnoɓe kadi e Zoom kene wiye 90,000 neɗɗo tungnade kadi noɓe kaaliri ɓeɗo fof ko yimɓe kadi arnoɓe yantude makko kanko Kamala Harris kanko hoore makko kanko wonno invité noɗo toon e kadi ko kanko Kamala Harris kadi o wawi heɗade yimɓe hewɓe posimo question ngaji walla namdi walla kaali histoire uji muɗum ene jeeya hen yimɓe ɓe ganduɗa kañum ɗum joguinomo caɗele sibabude pellugol école aji ɗiɗo en bannoɗi toon to Georgia walla école aji ko adi ɗum ɗon won joguinoɓe caɗele ko fate surtout hen haɗede ɗumen won ɓiɓɓe mumen mayɓe hen walla kañumen koyemen haɗede safuruji taw kañum hoore mumen ene jana e kadi e question ngaji patuɗe ko fate frontiére uji ko fate immigration ko fate jawdi e gueɗe mbaɗe noon donc ɗum ɗo fof ko ene wayno ko feere muɗum ko yantude campagne makko kanko Kamala Harris no mbiɗen ni kadi ɓurnoɓe hewde taweɓe taaɓe toon ɓe ko ɓuuri hen hewde kadi ko rewɓe kadi dole hen kadi ko woytotoɓe oɗo saha joni pour ko fate droit ji men koko jaɓɓa donc ɗum ɗo ko ene way ɗum ɗo fof kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa bawɗe walludemo kanko Kamala Harris ene wayno ko namda tan en ko surtout wayno ko surtout nde Oprah namdimo holko est ce que kanko mo jogui secret wonko yane makko par ce que nde Biden haali oppi laamu nde tan ene wayno kanko hoore makko hankkadi way kono ko sulɗani ni yimɓe kadi no gullane holli yimɓe ene wayno ko weltini yimɓe no fewi holko woni secret ma o famni yimɓe tan o wi ko alay saago hankkadi en wonno ko tamuɗum ko alay saago o ummo donc ummade nde kadi o waddi hen responsabilité ɗum ɗo ko responsabilité ko poids mawɗo wonde candidat ko poids mawɗo kadi pour ummoninde haare nde kadi wona kan goto yimɓeɓe foof ko yimɓeɓe foof to goto fof wawi wonde ene foti wadde rôle muɗum ko wawi wonde fof ene wayno kono fada hawnaki ɗum ɗo kadi ma ɓeyde wallude yimɓeɓe surtout démocrate en winditade kadi e sukaɓe surtout ene jeunesse wodde wotandemo kanko Kamala Harris hono toon to Kentucky e tugnadi kabaruji gummi toon hono neɗɗo goto shérif goto o wawi fellude juge hande kabaruji men États-Unis toon to Kentucky e tugnadi kadi kabaruji gummiriɗo noon toon to CNN hono hande kabaruji men to États-Unis e tugnadi kabaruji gummiriɗo CNN hono shérif goto liggotonoɗo toon nde tribunal nanggama hande ɗum noon ko nangga ko caggal kanko hoore makko nde felli juge goto biyeteɗo Kevin Mullen jaaroɗo duuɓi 54 ene wayno ko oɗon juge tawa koye nder suudu makko suudu ñawirte e nder privé taw foftoro tawa ko omo maayi kadi omon ene wayno ko kuure kewɗe ne gone e ɓandu makko e ɗum noon ene wayno ko maayi ko ɗon ɗo tawa ɗo ko ɗon o maayi ɗum noon caggal nde enquête waɗi tawama konde kono shérif goto biyeteɗo Letcher kañum hoore mum ko kañum woni pelluɗomo kanko juge o ono shérif noon o wiyete ko Stan Steins o noon o wiyete ene wayno ko kanko shérif o nanggama oɗo saha joni e nder lettre mo windi ko kanko gouverneur Andy Bashir gouverneur mo Kentucky o wi wonde ko fitini heewi no fewi e aduna e ɗum noon omo ñaagui jomirawo omo ñaagui omo duwa wonde ko yataw janggo ɗum ɗon jogori saɓorde ɗum noon janggo siɗi wiide ko fate so laamu ngu change kadi lamɗo goɗɗo ari hawnaki ɗum ɗon ma waylo toon to Moyen-Orient ɗum noon ko toon to Liban hono kanko gardiɗo fedde wiyetede Hezbollah biyeteɗo Nasrullah ene wayno o haali hande ɗum noon ɗaminno ko no wiruno wonde ko kanko kalgol makko ko kalgol
ko haalata ko en direct ɗum noon ko taw mo jooɗi yimɓe ene taari mon ene jaaɓa kono noon ko tungnaade kadi e ko CNN reporté ko BBC reporté kanko kaalugol makko walla discours mo waɗi o ko discours baɗanooɗo gila ɗum yaltinaaka sabu e tungnaade no ɓe mbiri ni wonde ko en même temps nde o haalata nde ene wayno Israël fuɗɗima bombardement ji toon to Liban ɗiɗon bombardement ji on no mbayi hewde doole ni non seulement kanko kaala o haalani haala muɗum mais kadi a nanta hen ɗiɗon bombardement ji a nanta ɗum e nder ko mbiyata dille gonɗe dille walla dillinani haala makko kanko Nasrallah ko wawi wonde fof ene wayno ɗum ɗo kadi firti tan ko oɗo saha joni hono kamɓe ndeɗo fedde wiyetede Hezbollah fedde kadi nde ganduɗa États-Unis walla leyɗele Europe kewɗe hen ene wayni ko kamɓe oɗo saha joni koɓe joguiɓe caɗele seeɗa sibabunde ko ƴoyre mabɓe ko fate matériel noɓe kutorto walla holno ɓe kutorto ɗum koko yana ɗum noon firti ko ɗum noon ɗum ɗo fof noon ari ko caggal nde Israël ɗeɗo tati ɓennuɗe ene takani wiya wonde ko kañum nanni bomboji e nder peejuji mabɓe nanni bomboji e nder kadi gaɗɗe ɗeɓe kalirta ko woni talkie-walkie nanni bomboji kadi e nder ordinateur uji woni mabɓe donc ɗiɗɗeɗo gueɗe fof puusi e nder nokkuji mabɓe kamɓe yimɓe ko ɓuuri hewde hen yimɓe ardiɓe Hezbollah waɗi hen yimɓe kewɓe oɗo saha joni kam wiya capantati e jeenayyi neɗɗo maayi hen caggal ɗiɗo bomboji walla caggal ɗeɗo kaake kutorɗe poussé mabɓe kamɓe yimɓe jeeyaɓe Hezbollah kanko secrétaire général fedde nde Hassan Nasrallah o haali o wi wonde ko kamɓe Hezbollah maɓe jofto kadi joftugol ngel ganduɗa ko tawne wawi fondede hono kamɓe Israël koɓe mbaɗe mabɓe ko kamɓe Israël noɓe toñiri ɓe ni ko wawi wonde fof o haalani desuji holno ɓe joftorto kono noon ne wayno ko ɗum woni ko heɗamo haala kanko Hassan Nasrallah gardiɗo fedde Hezbollah ha hande toon to Mali haalate ko ha hande ko janggu mbannongu toon ɗum noon mbannongu toon to janggu mbannongu toon heccenki ɗum noon ko taw ko kamɓe jihadiste en yimɓe jokkodirɓe Al-Qaïda janno toon to Mali surtout école gendarmerie goto gonɗo toon e base militaire goɗɗo gonɗo kadi aéroport Bamako biyeteɗo Senu ɗum noon en tungnade kadi habaruji jaltuɗi oɗo saha joni ɓe mbi wonde ko famɗi fof ko 70 neɗɗo warama toon e surtout henne toon to école gendarmerie to ɓe mbi en jeeya ɓeɗon maaɓe taw ko gendarmerie ji walla taw ko yimɓe militaire uji ene kono noon kadi waɗi civil en waraɓe hen nguɗon janggu noon en wayno ko yimɓe fof nen continue oɗo saha joni duwanade walla condamde kamɓe oɗo saha joni yimɓe fof nene neldo duwowuji toon to Mali e surtout kadi en kollay kadi météo men wonande nguɗon janggu ene jeeya hen no leydi Sénégal hono kanko Bassirou Diomaye Faye o wawino kadi noddude hono gardiɗo leydi Mali o wawi kadi windude batake fate ɗum ɗon hono gardiɗo kadi leydi Mauritanie kañum hoore mum condamné Tchad kañum hoore mum waɗi noddi condamnation muɗum mawɗo contre nguɗon janggu mbannu toon siftinde on tan hono kamɓe Mali gouvernement militaire gon toon no ɓe jaɓani rokkude détail uji no fewi no ɗum ɗo yaari kono noon en wayno ko tungnade habruji gomiriɗo toon to journaux uji surtout gonɗi toon to Algérie kamɓe waɗ boniyankoɓe ɓe mbi wonde ko waɗiɓe toɗɗade oɗon base militaire ko andudeɓe wonde ko Wagner en ko toon goni e kadi ko andudeɓe wonde ko oɗon base militaire ko toon kala dronaji tampinɓe ɓe toon kamɓe jihadi sen gummoto ko oɗon base militaire hande habaruji men international toon to Sénégal hono kanko biyeteɗo Ahmed Benouf ɗum noon ko contre amiral kanko kadi ko woni chef d'état major marine mo Mauritanie wayno yillima toon to Sénégal ñande 17 lewru septembre ɗum noon ko hanki e cagga o fotti e makko kadi ene wayno jaɓɓimo kadi ko contre amiral Abdou Sène kañum hoore mum kañum woni chef d'état major marine mo Sénégal marine nationale mo Sénégal e donc on jaɓɓimo ko base mabɓe base naval gonɗo toon biyeteɗo amiral Faye Gassama gonɗo toon to Dakar ene wayno ko haalaka no fewi datuji no fewi holko woni sababu pottital mabɓe kono noon ɗamina tan ko jokkodiral gongal hakkude ɗeɗo leyɗe ɗiɗi ko fate maaji surtout ene ko fate kadi tawde maaji gonɗe hakkude mabɓe ɗe kadi ɓe liggo hen pour ittude hen
won geɗo en ko wayno pétrole ene geɗe mbaɗ noon ɗum noon kadi ko ƴeewte ɓeydude kadi ballodiral ɓe mbaɗata surtout yanne ko fate patrouille aji ɗi ɓe jokki ɗi siftinde toon ko ñande nogas jeetati lewru août ene wayno ko marine mo sénégal e marine mauritanie fof mbawi wadde opération ngaji ɓe mbiyata ɗum ko moustaraka ɗum noon kadi ɗum ɗo kadi ko wawde kamɓe ɗeɗo leyɗe ɗi fof hutorade doole ɓe ndendini pour habde gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe ɗeɗo leyɗe ɗi fof ɗe jogui caɗele ko fate toon to maaji to ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗum ɗo ko weltare mawde wonande kamɓe toon to sénégal e mauritanie saabu ɗum ɗo kadi ma ɓeydu cehilagal gongal hakkude mabɓe kamɓe ɓeɗo tatiɓe liggotoɓe maaji ɗeɗo leyɗele ɗiɗi sénégal e mauritanie habruji men international cekkitorɗen ko toon to Ukraine e tugnade kadi e page gommiɗo toon to radio france international e CNN kadi haalni won kamɓe Ukraine naɓe mbi ɓe mbawi jamma hanki wawde werlade drone aji ɗum noon ɓe mbawi bonnude nokku mo ganduɗa en gueɗe kewɗe no moftere noon surtout gueɗe ɗe ko wayno kuure ko wayno missilaji no moftereno toon ɗum noon ko jamma hanki e tugnade noɓe kalirni ɗum noon kadi waɗi koye région gonɗo toon to wiyete Tuve ɗum noon ko tugnade hande habruji gommiɗi toon to Ukraine ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa ɓe nelti ɗum toon sibamude kadi wallude e militaire uji mabɓe wonɓe toon oɗo saha joni naaɓe toon to Russie ko wawi wonde fof noon kanko Vladimir Zelensky omo ɗamina kadi mawo ara États-Unis noon kadi mawo tawi batu mbaɗogu toon batu Nations Unies mbaɗogu toon to New York e kadi e nder konngol ɗi jaltuɗi kadi kanko hoore makko wi wonde ko mawo ƴeewa kadi peeje fof ɗe waɗi beele kanko hoore mum fotta e Donald Trump o sifti noon tan ko kanko Vladimir Zelensky yontere ɗo nde no mawo jodde e kanko Kamala Harris e kanko président Joe Biden ɗum ɗo fof ko sibabude kadi visite kanko mo waɗata kadi tawtorede batu Nations Unies donc batu mbiyata 78 mbaɗoɓe toon to Nations toon to New York. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi habruji jogon noon hannde ɗemgol Pulaar e oɗo ñalawma alhamisa 19 lewru septembre hitande ujunnaji 2024 yen mbaali jaam ha janggo kadi on jarama.